وصل على يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إليك رسول الله يا أجود الورى ويا خير من ينهى إلى ربه ثرى النبي إليك رسول الله مصطفى صلى الله عليه وسلم ويا خير من ينهى إلى ربه ثرى فتنكو بمديني محمد سيدنا محمد فبسرك ساري والله وبالمدد الذي تمد به الدنيا جميعا كذا الأخرى وبالملأ الأعلى وبسبب كلهم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. président ƴettata konngol président Agibou Anne kanko ƴettata konngol o rokka men dalilu ko addi jonde nde ene jooɗo so o gaynirta haala makko noon ko ɓeɓe teddinirɗen jonde nde nane no ceerno Mamadou Anne ni e ceerno Souleymane Anne o haalana men holi kamɓe holi dalilu kamɓe ɓe jojjidi e ngal ɗo teddungal ngal Kawral anan ɗi teddunde ɓe hannde e nder nde ɗo jonde alhamdulillahi rabbil alamin so ɗum ɗon yaw eɗen dokko konngol aranɓe ceerno Mamadou Anne e ceerno Souleymane Anne aranɓe ɓe ɗo ɓenne ndutto jettoru wona hunde sohlande jour kono alay sago ɗum wona hen so ɗum ɗon yawti eɗen jogui endam ananɓe ko yimɓe sariɓe hay sinno ɓe mbiyetake ko yimɓe hewɓe to bangal limore kono koɓe yimɓe hewɓe to bangal martabaji mabɓe to bangal darde mabɓe to bangal tiiɗede koye mabɓe e goto e mabɓe fof ɗo wawi yarude ene nawri ndimagu muɗum ene yiɗi ndimagu ngu yo kañum e hoore mum yo fayde e ndimagu ngu ɗum ɗon ko hunde mawde e nder ngon yesso ɗo e Dakaru anan ɓe gari ha caggi ɗo holɗo ɓe caggi nokku ko biyeteɗo Cambérène ha ɗum woni ko nokku biyeteɗo Cambérène gila darda koye mabɓe Aïcha an nena ko bani men debbo ko toon Allah hoddir yo rese enen en waɗa golle tiɗɗe nde ummu en mbaɗata ni e waddiɓe fof no mbaɗata ni kono ɗum ko to Cambérène to eɓe tiiɗi toon
eɓe gardi toon ne diine l'islam o eɓe gardi toon ni e kone nawata wuro ngo yeeso enen fof en kawri eɗen teddiniraɓe yoɓe ƴettu konngol e nder ndewɗo jonde ɗum woni sababu o pour ha neɗɗo anda aɗa wawi ferde aɗa wawi ɗannade a nani de aɗa wawi tawede nokku wona taw nokku ɗo jibineɗa walla nokku ɗo mawnuɗa tawa mbaɗa toon fulla ma e fayida ma ha wonanma mantode wonanma wutti walla wonanma laafa ko ganduɗa ɗum aɗa ƴewre ɗum ɗum woni ɓeɗo ananɓe wonɓe Cambérène ɗum ɗon noon e nder ngon yeeso nani ene moƴƴi ɓe ƴetta ɗo konngol hay sinno ko minute goto ɓe kaala ɓe ganda ɓe battora kadi koɓe mbaɗata ko kadi ne yiya eɓe jettira ɗum so ɗum ɗon yawti noon jogorɗo haaldude men haala tiitka ka jowitika e jokkere en ɗam nani de no ceerno Seydou Nourou Aan Seydou Nourou Cheikh Oumar Al Fouti ko ceerno meɗen ko tani meɗen ko kohowo meɗen wonko ñawnen ɗo haal pulaar en ha butufal haal pulaar en ma kutoro ɗum goto haal pulaar fof ene titoro ɗum ɗon noon neɗɗo so innirama woni tokoro on ceerno Seydou Nourou rahmatullah alayhi on inde mum ne foti ƴellitede hay sinno lolliri noon kanko ceerno Seydou Nourou hay sinno o lolliri noon ceerno Kalidou min Amatijane an kalda e moɗon ɗo ɓurantami ko wiidemo ceerno Seydou Nourou an ɗum noon bisimilla ma ceerno Seydou Nourou emin bisimma e jonde nde emin jettuma ko adi nde kalata an jaɓande amen arde yewtande men ha feere jokkere en ɗam ko guesa jajba men duttono ɗum ceerno Aguiba bisimilla. assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini onon fof goto fof inde mum e yettode mum yettode nde kam hande ko wotere yimɓe fof ko an kala natɗo ɗo hande yetta ko an eyyi asi min woni an woni min ɗum donc enen fof ken ananɓe ɗo mi salmini on mi juurima on mi yetti on te mboɗo yafuno on e jonde jurde nde mais kono yaari ni neɗɗo jogui tan ko anni e mum ko Allah jokkitta min ɓooyi parande ɗum mais dernier moment o waɗi caɗele seeɗa ene wawno ni so horano e hoddira hande fen ƴewte nde wasa wadde wonno momin kalduno e waɗan min base adda chaise adda foof waɗa ca futoro janggo o wi yomi ƴeewi banggue goɗɗo ɗo hanki ha 9 heures jamma min ngala chaise min ngala bâche min ngala sonorisation min naate wuro ngo saabu anniye saabu yidde yo hunde wat par ce que nodda banden o dernier moment mbiya hayti Allah waɗi sutura min dañi ko jiiɗon ɗo ko wona ni min jiɗirno mais ko neɗɗo ko jiɗɗa wona ko jiɗɗa dañata ko ƴettata ko dañƴa ɗum noon mbason mettinde ko no situation yaari gueɗel gonguel kadi yimɓeɓe hande ko ñalawmaji ɗi ene keewi kewuji bandi men hewɓe koreyi men petnaɓe ko yaaɓe peete wonno ñalawma hande o en waɗi mobilisation to peete to ɓinguel men jeeguel e Fedde en wiye Abdoul An ɓi Hamidou An vice président Kawral ene neldi matériel médical e district peete Hamidou An en tant que babiraɗo e en tant que vice président nawri bandiraɓe men heewɓe pour district o totte matériel o ɗum waɗi koreyi men heewɓe wonno arde absent won koreyi kadi baroɓe naaɓe heewɓe garano hawri pinniri sunare e ɓena jaam ñaaƴo donc kadi kewuji tan gasata ɗum noon ko arɗo ko eɗen kamdini hen yallah rokken tawe ni mo wuuri ɓeydi ustaki par ce que en jooɗima ko juuti en jooɗaki en kaldani sowona e WhatsApp mais wona e welede men ko ñaw ari wiya yimɓe jotto yimɓe jotti ɗum waɗi mbayren jooɗade min mbi noon ɓaari semori seeɗa yen puɗɗitoro yewtere diine par ce que anaɓe ko seerenɓe d' abord kadi goni lamɓe ɗum noon min mbi min puɗɗor yewtere diine nde te diine nde
tabarakalla anduɓe no keewi e nder groupe o min mbi noon yomin cuɓo tan ɓinguel amen hannde janngo goɗɗo suuɓe min cuɓi ceerno kalidou mo ceerno saydou nour no so tidiane wiiri ni ceerno kalidou an to beelnaɓe par ce que kadi fedde wande ni nana Mauritanie ardi ɗum ko Mamoudou Biromane fedde wande ni nana Mali ardi ɗum ko Kadia Sambalal ceerno wandi nana Europe ardi ɗum Ousmane An to sori Malaysia mais o wena France ɗum noon ko ene wowi min mbi yomi puɗɗoro ɗon gueɗel noon nani hen min mbaɗa haala en tant que président mi anda est ce que président amo ene timmima timmani par ce que mandat men gasi aɗa andi min dokkono nde feɗɗen nde première fois o 2018 min dokkono ko 1 an hitande wotere min pewni watta 2019 watta assemblée générale wiya yo waɗe 2 ans duuɓi ɗiɗi timmi e mois de septembre gasum ɓennuɗo o hande o bureau o min mbawi wiide min gona légal bureau gona légal mais min gari tan min jooɗoɗo en attendant assemblée générale goɗɗo waɗa komi tottunoon min ko min tottito on ƴeewon ɓe logguɗon e daade mon par ce que aussi neɗɗo ko dimo sa wiyama 1 mandat 2 mandat han tottit banden mbiyama min gayni mandat am ha so hawri mandat deuxiéme mandat o min liggaki hen haydara haade min liggade noon ko ñaw pandémie o corona o haɗi yimɓe liggade par ce que jewte mbaɗe ni heewi waɗede koye nder lewru korka min mbino min mbaɗa ɗum mi ha min piɓɓi min jaggi hawri hunde ari waɗa renvoyé ɗum noon ko ɗum woni ɗo e nder mois de janvier décembre ou bien février inchallah man jooɗoyo mbatten assemblée générale mawɗo pewniten bureau men ƴeewen ɓe jogotoɓe par ce que hunde aussi ko wona ɓaɗa ronade e bamma so ɓooyi a totti jomumen tan ƴeewoɓe ɓe totti tabarakallah ɗum noon so Allah waɗi ko affaire nde wiyande yo waɗe nde min mbi yomin ƴeew teddinirde yimɓe men ɓe gondunoɗen darnoɓe fedde oɗo Mamadou Saydou An to guuri koliyaɓe jeeya nde min kalanimo fedde nde oto gila nden o dari hen no feewi lang oto wi école o ko école moon nde melɗo ɗon fof garon ɗon mbaɗɗo ɗon réunion ngaji moon mbaɗɗo ɗon bureau ji moon mbaɗum ɗo te ɗomin garno yaade fof o yaada e men oɗo gandi Mamadou Saydou An ko neɗɗo simple fuutanga 100% neɗɗo joom tafiya il est resté authentique donc min mbiyomi teddinirɓe o teddinirani hande ñalawma jeeya teddinaɓe joni ɓiiko nanɗo joni oɗo huray ummu ɓe jiima guita masko kadi ɓe ƴeewa seeɗa noon ummu ɓe ganduwa o ari notade e inde bamum eɗen ñaago Allah yo Allah yurmomo yaafomo en ɓooy sakkanade e donade hawre yummum huray ko jaaɗo Amérique e ƴeewoy toon mawnum huray ɗum waɗi arani ko amoɓe Samba Julde Thiam yummum huray e Samba Julde Thiam mo ganduɗon politicien en professeur mathématique on fonno arde hawre kadi min ɓandu welani mangu ari hen kanta ɓe mbi mangu tan yoni ñaw ɗum noon ko kanko ari ɗo représenté mais omo wondi ɗo e sehlaɓe bammakko mbaɗno Abou Diop radio Sénégal Abou Diop ummo min jiima Abou Diop to Nguy oɗo ko yimɓe foti gandimo nanimo ha wiyanimo nanimo kamɓe liggodi banggue foof so kanko ne ko kanko jogorɗo ƴettude konngol e inde famille Mamadou An omo wonde Yaya Niass to walla on e kañum ko jaadinoɗo Mamadou An ko kamɓe ɗiɗo ɗo e huray goni ɗo so ɗum Yaya Niass ummo o ko wallannajo Yaya itu ko masque maɓe jiima eyyi voilà alphabétisation maɓɓe kamɓe fof mbaddi so ɗum ɓenni goɗɗo o ko miñi men sehil men darinoɗo e fedde nde waɗimo présenté min nde mbaɗa haalde sehilam onon mbiyata Samba An
o ari galle ɗo ñande min jooɗi ɗum ko juuti o wi mbaɗ ɗum ɗo kala nde gummin ɗon hunde mbaɗami ɗon haw maayi o yaltani e ɗum ɗon kala ɗo min jahata somi noddimo o wiya pat mi ara jaaden ubi mami tawoyon toon ko joom haajuji kewɗi omo heewi gantoji mais kala ko ɗe waɗe o waɗen doole makko o adda vraiment o adda waɗi hen doole makko heewi neɗɗo yaata koye huddira Allah aɗa fewja Allah ne fewjanma hawre ladial omo darni ɗum mbaɗa andi noon yimɓe jama Allah walnaɓe eɗen jiiɗimen ko sini wonno o walli leñol makko o walli enɗam makko o walli diwan o min won gandu men seeɗa ha somin seeɗa gandumomi mata komin gandiri koye kawraɗani ɗon 2018 faaɗi joni nde min gandiro sanki rawade ɗum noon yo Allah yurmomo yafomo yen ɓooy sakkanade mo e duwanademo yo Allah rokkenne muñirɗen ko ɗum ɗon tan jinnomi Tidiane wadde introduction je crois ko noon mbiyuɗa yo Allah jarama merci ɗum noon ceerno Abounda jaafo ɗon mataw bandiraɓe assalamu aleykum rahmatullah mo kala salminama salminago needi e salminago teddugal hakkude julɗo e julɗo renduɓe diine ndendi leñol ndendi ɗemgal dendagal bandiraɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe wonɓe ɗo amin jetta Allah e nelaɗo amin jetta jignaɓe amin jetta on sababu oɗo ñalawma mo gartirɗon gam jokkude en ɗam fuɗɗorade diine innirde yimɓe ɓe gonduno ɗon jaaduɗon canjoyɗe ɗon gila hanki tawi wona hande ɓe dutti e joomiɓe yo Allah yomoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe e maɓe julɓe kala bandiraɓe emin jarno on e dow inde Mamadou Saydou Amadou Lamine Ceerno Tillere mo ganduɗa e yonta makko e saaha makko e fannu makko kala mo fonda ko ɓuri hewde ko maslaha kono heɓtade mo weɓani hade hande noon ko haalete ko ina heewi kono hade ko an ɓe jooɗiɗo koye anagal ngal kaaleten no jogui gueɗele Fuuta guila hanki ha hande ko hen tan kaadeten ko nden mbawi haadere ceerno Amadou Tidiane an haali ɗo darde makko e fedde ɓamto e Pulaar guilal woni fedde sukaɓe janggoɓe ɗemɗe gendiji caggal leydi hawo arti ɗo e ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi jeegom e hono makko en ɓe ndendi ɓe batti fedde mawɓe watta ARP association pour la renaissance du Pulaar beele mawɓe ɓe mbatta nadden taw wona tan fedde sukaɓe darde Mamadou Saydou Amadou Lamine fedde nde ina mantini ko anan ɓe jeeyi ko teddugal moɗon hade galle Pulaar o dañede buya an hokkuden galle central bot galle o welsinama haka ha hepta Mamadou Saydou Amadou Lamine oɗo galle nde Allah hokkimo nde waɗi koye inde haaloɓe Pulaar Mamadou an ko légaliste mo yimɓe foof gandi natata ko laaɓani hokki légal notaire ngal ɗo wiyede notaire ko nde o soodi oɗo galle o wi o sodata ko mawna o notaire nanno hen légal ngal kala ɗum ko wondemo légaliste nde o soodi galle o haw gayni o waɗi ɗum école yiyama nde Ibadara Thiam yalla yumi ɗum woni jagorɗo kalfinaɗo jangde hareji mabɓe gonno ko jangguinoɓe mbi sa yeehi Souleymani Bal sa wiyata mbimi a ƴettetake natti wonde école privé wonde ko école haal Pulaar anan ɓe dañi gueɗal Mamadou an hulɓintake ko hulɓine hulata jague holla birɗe o wurtaki hen caggal haw maayi ɗum ko anan mi jeeyi ko teddugal moɗon ñalawma Mamadou Saydou Amadou Lamine Ceerno Tillere e 1986 état généraux de l'éducation et de la formation so wonano Mamadou Saydou Amadou Lamine tawno ko Pulaar jangguintake e Sénégal saabu wonnoɓe ɗo ɓe ko minduno pewjuno ko e yeeso kaw makko recteur Niang ɓe pewjuno ko yo jolfe ɓole jangguine ɗo Pulaar waɗe langga de milieu Mamadou an wi famani ɓe mbi yo Pulaar waɗe inno langga sous régional wolof waɗe langga national Mamadou an wi minen ko Allah hokki min caggal wurogo ɗemgal amen woni banggueji foof ko wonɗo ko en dendat min keeɓa gueɗal amen haalaɓe min peccoɗo min pecco caggal wurogo Seydi an yalla yomomo yafomo haranamol janna on ñalawma
o haalat o fiya e taabal kala ko windano ina waɗa le langue national waɗa s ɓe mamta haalaɓa ko kanko yitiri hakkille makko o fiya e taabal ha ɓe mbima taw douanier Souleymane Niang mo ganduɗa kañum wono recteur ko kañum woni jingande mo kono ko gandal o haaldanno ɗum ko teddugal an ko ñalawmaji makko mawɗi e nder ñalawmaji yimɓe fof jeeɓimo hen bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe nde Fedde ɓamtore Pulaar dari nde Mamadou An goto jogui auto R16 kanko goto jogui auto makko o liggorte jamma e ñalawma e subaka e kikiɗe o haɓanama Fedde nde jamma e ñalawma mi haala ñalawma ɓurɗo mawnude mo anan ɓe dañi nde sous préfet ngeñen wi Pulaar jangguintake ɗon yo yaltin yona e Fouta o ɗanaki ha weeti subaka law noddi min e yardo Mamadou Diary yalla yiɓa ɗum yafuɗum hana aljanna min dognanno auto e Issa Mbaye Diary so e Fadel Aissata min payi ngeñen kala ɗo ɗemgal Pulaar memano Mamadou Seydou Amal Lamine ɗananta ko ɗum jamma ɗananta ko ɗum ñalawma kono bandiraɓe ñalawmaji makko no kewi wona toon paami hande ko ñalawma Aanbe galle goto fooli saare no yimoɓe mbiyata ni woni galle Seydou Amadou Lamine to guoyki fooli galleji ɗi foof galle goto Aanbe ɓe peewi ko guijilon daara wuro koliyaɓe fagganago ngo onda joote wongoto famta enda bona heege ɓe payi guuriki koliyaɓe nde ɓe jetti guuriki Amadou Lamine taani ko jibinɗo Seydou Amadou jibinimo o ardi koye duɗal muɗum e alluwal mum e deftere mum ɗo an ɓe kewno waade ni jangguini wuro ngo ko wuro seɓɓe koliyaɓe ngo weeɓani e on saaha hoddude ko jogiiɓe wawanɗo koye mumen Amadou Lamine woni e wuro he gonangal moƴƴal e teddungal moƴƴol o totta juma o totta gardigo wuro ngo ananɓe no go ɗum dañde woni galle goto fooli saare Amadou Lamine yeehi hawti e joomum nde rutti e joomum nde bammakko kanko Mamadou An dañani duuɓi wawde laamade o woni suka laamu ngu itta resoya galle jaagɓe nde baba Seydou yeehi ha dañi duuɓi 15 waɗi fiyande yeeso e caggal no ananɓe kewno wadde ni mi mboɗa andi mawnam awluɓe mawnam Hammadi nan ɗo e woɗɓe mi yiɗata on ñalawma fiyande yeeso e caggal waɗa o arta galle jaagɓe o wi o sohliti laamu artu galle bammakko laamu arti galle bammakko baba Seydou mi tawi ɗum toon wondemi goo idiɗo jeeyede e Fedde ɓamtore Pulaar dañƴo jobdi kadi ko Mamadou Seydou Amal Lamine hokki wune e Fedde ɓamtore Pulaar koye makko galle Pulaar o maha o dañi siko mo Canada Oxfam mo Grande Bretagne daña financement koye juɗe Mamadou Seydou Amal Lamine ko ñalawma Aanbe galle o maha jangguinoɓe jeeya hen ɗiɗo nawa o e nawa hoore Fone Aliou Mbaye min nawami guurki koliyaɓe tawmi ɗon baba Seydou Amadou Lamine laamu ngu bonani e galle he woni e galle he ha galle jaajaɓe ceerno Samben gari ɓe guitti gueɗal ɓe dokki ɗumen juma o kamɓe ɓe keddori hande ko ceerno Buuna heddi e galle hande kañum woni joom wuro ngo no anan ɓe kewno wadde ni ko ɓuuri yorde e laamu mabɓe hay goto yawaki ganano e nder guuriki galle o ko goto baba Seydou humata dawle ɗanninta yimɓe innata ɓiɓɓe ubbata mayeɓe so ñamale mbaɗi ittata koye ju e poche muɗum yoɓa fitine meeɗa wadde wuro ngo hay ñalawma goto baba Seydou Amadou Lamine bamu Mamadou An dañi dendangal fitinaji baɗɗi ko ana ñaawe so addama guuriki nawama nden cercle Matam chef de cercle o wiyata ko beele o jeeyi to Seydou Amadou Lamine ɓe mbiya eyi o wiya kala ko haali ko ɗum so jahani duttuɗe ɗum ko ñalawmaji ɗe anan ɓe gowi dañde oɗon gandi ɗum ko teddugal makko e galle bammakko ummade ceerno Ablaye Afo o ha yetti ɓurɓe famɗude e galle he Abdourahmane en ko Mamadou An goto bammakko jaggi jungo muɗum nanni ɗum lekkon heddiɓe fof ko renɓe ɓurana e ɓaɓe ɓurana jangde makko Mamadou Seydou Amal Lamine ina wawno haalede e on banggue ha yetti o won nokku kono ko wiyete ko guijili telde hatta ɗaɗi muɗum o hadde so guijile keewi ɗaɗi ɗi pilodirta kaaɗat so goodi fof e banggue mum ɗaɗi mum kaaɗat kanko goto woni jangguɗo e galle bammakko janggi fayse Allah hokkimi ko woni ingénieur IBM nde weeɓani nde o golli ko weeɓani gollade saaha makko guurikinaɓe sa yiɗi sendude a wiyata Mamadou An mbiyata ko Mamadou Torodo holko saabi ɗum Mamadou Sile giƴi ko en e Mamadouji kewɗi o andi tan ko Mamadou Torodo Mamadou An ko golli ko weeɓani haaldude e ñalawma goto
Mamadou an ko liggey ko weeɓani haaldude ñalawma goto jiɗɗo ndendirago hakkude seeraɓe e joolaɓe jaltinde prix ina hokka seeraɓe e joolaɓe joom taafiya pottuɗo hanki gila hande neɗɗo mo ganduɗa ko gendiyanke jamiyamo Aguibo an haali ɗum joni ɗum noon oɗon neɗɗo hande mo Allah hokkuno hakkille dañi jawdi ina wawno wadde goɗɗum sinno Mamadou an hoddirno tan himmirno ko dañde état suji ɗi kewat kuɓeje ɗe kewat galleji ɗi kewat foof heewat kono on anduno neɗɗo guuɗo ko maayowo aduna wiya ko meeɗi ko yetta ko natti yo neɗɗo gollana leñol janggo leñol fof wonta haaside ala dillo e pulaar mo haalta Mamadou an oɗo Houraye Boubou mo innira nene makko kosam makko to banggue Agnaméji eɗen mbawi haalde ko Mamadou an nokki toon kono ko wiideɓe kamɓe sukaɓe emin jarnoɓe yoɓe gandu noon ɗo uddirtomi jaafoɗon mi saabu ñalawma wona faaɗi mi heeɗima ko élément gamaji haali ko mi heeɗima ko Aguibo an haali ko Amadou Tidiane am koɓe kaali ko Mamadou an e hono mumen min jiiɗi ko ñalawmaji ɓurɗi ɗiɗo gandon onon ananɓe ko onon jibini so tawi ko awdi wonno ko awdi mon so tawi juggi walla waɗi buula walla ɓendi waɗi keele ko awdi mon Mamadou Seydou Amadou Lamine koye mon jeeya koye moɗon e jeeya mi jofnir sukaɓe makko ɓe noon sa woni ɓi mbir mo bamma fomnatuno mbiruji ne jooɗo e deedi mumen mi haalantano mbir goɓɓe tut ala ko yonta e yonta ɓe jontideɗa an ɓiɗɗo ɗo gonɗa kala yataw ka tiɗɗo saabu kala mo bamma liɓan noon yiɗi yoptade e maɗa mawɗo goto noon wi holno waɗante o wi yo tuubaji keew taw ko kesi pul mawɗo goɗɗo Demba Hamata Souleymani Tafsir Mbaye Moussa Hamadi Gaysir Dawal Salam ya jam kolli tengel wi tuuba kesa no moƴƴi kono yo duhol tiid ɓe mbiyol ko saabi o wi so tuuba woni kesa fomdama e jeeya duhol wi fappeɗa jooɗo sa jooɗima foolete salamu aleykum rahmatullah ɓeɓe kaari so heɓe poti haarde ka ɗo haala kewko fayida a findini tarikh ceerno Mamadou Saydou Anne tarikh o nawi men e gueɗe kewɗe ɗo battodiroɗa ɗo ko hunde wona sukaɓe ɓesgu makko tan foti wattude hen haqqille min komi haut conseiller des collectivités territoriales eɗen gandi ko sandu wattidindu e leydi ndi darnude caggal référendum men o ko toon gonmi min dokka ko duuɓi joyyi ɗi timmi ko ñande 31 mois de octobre rewe octobre ko holɗum ko novembre woto gonɗen wona koye décembre sa ƴetti compte duuɓi joyyi ɗi timmani kono goɗɗo ala goɗɗo wawa wonde taw woote baɗeteɗo janvier arani so woote o waɗi ha gasi jogorɓe hen ɓe waɗede élire conseiller départementaux ko ɓen jooɗoto toɗɗo yimɓe mumen faaɓe to haut conseil eɓe jogui hen toɗɗade e leydi ndi yimɓe jeetato jeeɗiɗi heddiɓe ko président Macky Sall toɗɗoto ɗumen ɓe timma ɓe gona 150 wiye ɗum woni jonde hesere kono ɗo e jonde hesere nde jooɗaki taw jooɗinoɓe ko ɓen tan jooɗoto onon kay ko mbaɗɗon ko kay ala ko ɓuri ɗum wonde légal ala ko ɓuri ɗum wonde rewi saria son mbaɗani ɗum ɗon gon mbaɗon mbason wadde liggey moɗon min jagonto moon Allah ko cellal e wuneji oɗon continue ɗon golle ɗe ha no Allah waɗoy fof janggo jaafa noon ɗum noon eɗen dokka konngol ceerno Alassane gandiraɗo Samba Dia e o haala e inde ɓesgu ceerno Souleymane Anne to jama alwa simel dental Aanbe on calminama on kofnama eyyi on ñaganama Allah moƴƴere yo moƴƴere nde duumo e meɗen enen foof e mbeɗe welti hande no feewi arde joddade e moɗon pour yewtude ko faati e gueɗe Souleymani Abbas Anne Souleymani ko miñam ko denɗam babam e yumma ko tan jiiɗi baba goto kadi ko almuda men e gorko oɗon so tawi oɗon jiiɗi andude nde jibina o jibina ko 1959 to jama alwali e legal amen ne wiye korkaji pale amar o wuuri noon koye jinnaɓe makko haw heeɓi duuɓi jeeɗiɗi caggal muɗum o nanna jangde e joni noon naaten e asko o jeeya koye leñol Aanbe nde dental Aanbe ngal fuɗɗi nde 2018 nde mbeɗe ɗo
o wimi hannde dental anan ɓe ne woodi mbimi ya naata ƴeew koreji meɗen fof mo mbawɗa ƴefta nanna ɗum hen o naati kono ɗon mbeɗa yiɗi haalde ɗo seeɗe e hunde e taniraɓe moon ayɗo kaɗo kalɗa ɗo a waɗi résumé mbiɗa an ka jamanajo ka gamanajo ka jumnajo te ɗum gueɗe wuuro ɗum jinmi haalde koreji men waɗoɓe jolon e beelinayɓe e dencali kono noon ɗum ko nden kono hannde o taata koɓe caktimo hannde e gure kewɗe ne wayno leydi paate mbarano baabo wi jooɗoɗo e jama oto yaltu jooɗoɗo e jama mbasa yaltude jangguina wonɓe ɗon ɓe sa jangguiniɓe e walla mbiyamo bani Samba Alpha Daouda ɓi Alpha Djibi Tokoso ɓi Alpha Saydou ɓi Alpha Saydou ɓi Alpha Djibi mawɗo ɓe ko jawɓe ɓe ko jajaɓe kañumen laamotono ɗum woni ko nan ton kone wiye élimane jaaɓa hamme job demdemo o nde ari nde diidi juma jama o watti watti ɗon julnude nde yeehi nde lomti ɗum goto wiye Ayyuba koye Aanbe ɓe nde on yeehi ɓi jobbo ne wiye hamme jobbo lomti on ne yeehi kadi ɓi Ayyuba ne wiye Idrissa Ayyuba ɗum firti kamɓe koɓe jangguɓe guila nden taw hannde arani eyyi kadi koɓe lamɓe koɓe lawokoɓe eyyi juma jumwalo oɗon gandi no fof gandi tarikh muɗum juma jumwalo o diidi ɗum ko Alwali Demba onon ɓuuri andude onon wonɓe jumnaɓe Alwali Demba o ummorno ko teng to jama ɓe gara ɓe nduma ɗo wiyete ñanga ɗo kamɓe jamanaɓe caggal mum yoolayre ndu heewi nde yano ha yoolayre ndu heewi ɓe geggi ɗon fayi hedde Sinthiou Ismaïla caggal muɗum jumnaɓe mbi mine de amin jiɗi ɗacca noon min e ɗo Alwali Demba ha ɗon jahat toon garon yo won ɗo tan julni min o woni ɗon kanko diidi juma jumwalo o 1718 guila nden e ko kamɓe tan juulata e woɓɓe kamɓe fof juulata gono guila juma o ne daari ha ɗo gonɗen ɗo kanko e ceernajo Mamadou Saydou Ano kamɓe fof yo Allah moƴƴa mabɓe toon toɓe goni to eyyi enen kam oɗo cohluɗen onon Aananɓe noon mbeɗe ñaaguimon ñaagude min komi bittowo so tawi wono jogui wittoji Aananɓe ballon min hen pour gueɗe ɗe mbawa yarude yeeso eyyi foti noon koko winda foti koko haala ko wawi wonde hen foof eyyi mi salminimon mi juurimon mi ñaguinimon Allah ɓe ɗande waktu o heewani no fewi won woɗɓe kadi ne jiiɗi haalde e moƴƴi on jarama ñu ngi lay jox kaddu nga wax ci tuuru Cambérène sa mbokk Aanaan yi ak ñeneen ñi ñëw fi teew ñu xam ne ñun war nañu tiitaru Cambérène ndax yéen bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم Président, Monsieur l'ambassadeur, la famille Kawral, xanaa balaa ñuy tàmbale rek ñu sant yàlla bu baax yàlla mi nga xam ni moom moo ñu sàkk ñun ñëpp ñu war a jóge ci moom fas yéene dellu ci moom yàlla na yeex xanaa kay di jéggalu rek ndax vraiment li ñu bokk ci famille bi taq ci bu baax a baax a baax ba macha allah ti làkk bi des mais ñu ciy sant yàlla rek xëy na peut-être yàlla moo yaatu gannaaw comme ni ñuy wax mais Cambérène ku ko xam taarixu Cambérène boo fa demee tey la fa nekk ci ñu sant aan comme man macha allah bari na macha allah li may jëkkee rek mooy que fi président monsieur l'ambassadeur terminé di wax ni Aïcha Malé tey jii mi nga xam ne mooy suñu sœur ginnaaw yàlla moo tax sax ñu mën a intégrer groupe bi nii ba sax vraiment am ci taxawaay bi vraiment ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla moom ak njabootam yàlla dafa leen tawfeex dafa leen jàmm may leen fan wu gudd Aïcha muy ko am solo comme ni mu ko waxee ku diñ la ak Cambérène Cambérène kenn yebu ko fa bien que juddoowu fa mais kenn yebu ko fa taxaw na fi mu war taxaw jàpp na fi mu war jàpp macha allah sëriñ si ñëpp ñoo ko jox cër mi ngi nii lépp lu Seydina Limaamu alayhi salaam njaboote dafa jox cër Aïcha Malé voilà
te nag lépp nag manu ko sans l'appui de son mari Babacar Fall bu dul compte ak Babacar xëy na peut-être du dëkk Cambérène mais yàlla moo nama loolu ba tey mu boole ko ak Babacar tey ji macha allah moom te ñu koy ñaanal bu baax ba tey ji dëgëraay mu vraiment mu am une assise bu baax à Cambérène mi ngi nii bon tey dafa tombeek vraiment mu nekk appel de la jeunesse bi nga xam ni Chérif Ousseynou Laye bu doomu Seyna Issa Rouhou Laye moo ko daan taxawee bi muy dund mais bi mu làqoo tim en 2009 tim vraiment affaire boobu mu nekk patrimoine boo xam ni xale yi dañ ko jël muy faru si diina ji di ko tatagal vraiment ba tey ji chaque 25 décembre ñu nga fële si xabru ba ñu nga fa mu tombeek lii bon ñun nag mënu ñoo bañ a ñëw fii macha allah mais ñoom ñu nga foofu moo tax tey ji ñama ko wax ñëpp vraiment dañu ne vraiment affaire bi day dafa yemoo kon ñu ngi décliner ba xëy na prochaine fois si yàlla bu kante ne yàlla amee vraiment ñu dinañ teew. loolu la sant ak gërëm rek ak ñaan ko macha allah merci. jaarangel naaɓe noon ngari nootade ko ananɓe sénégal e Mauritanie fof walla windere nde fof min jetti Allah noon ne jogui ɗon nde ɗo yiyande joddade on e hesɗitinde gurdam mon e gokki mon hakkude mon e bandiraɓe ɓe minen jaarangel naaɓe noon min gari notade ko Aïcha Yaya Anne debbo toroɗo kamale ñuma tabalde jamdi go hattana rondade wirgo ñiwo suddare leñol Seydi Anne Pulaar wi joɗɗo yiɗata jontade yewte joom jawdi bate miskino Allah so wini jooɗo jonde lamɗo ma heta hoyani yidde wonde ko wona namde ko ala oɗo somin kaalimo oɗon gandimo somin kalani oɗon gandimo ko ganano pire banggue bamum ko haydara banggue yummum سيدنا محمد نور الهدى بدر المتمم on jarama Hamdul Habibu Tidiani nden so joɗinoma e 6 yumma ko naati dingiral joɗoto koye leydi jonɗini yumma ko dow Allah kadi ne andi ko kaldan ko sabi Allah yumma ko ɓuuri ɓadade nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e Hamdul Habib asko mum ɓuuri ɓadade nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e Sirif Hamdul Habib o joɗi ɗo o gandon gonɗon koye Sirif tanum nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wonde moɗon ɗo ujunnaje capanɗe nayyi ujunnaje nayyi gonɗi ɗo ujunnaje nogas e nayyi ko jariguel naɓe ɓe mbaɗi ujunnaje nogas ko galle mabɓe yantini e ko jariguel naɓe mbiya min gaddu min totton Allah kadi ne seedi min tini letere ko hecciyanki kono oɗo Aïcha ala ko jarani amen wona juma wona jama amen wona ziyara wona mawlud wona forage wona école kala ko kewi e jariguel Aïcha nani hen haalis muɗum kadi ko o bam makko galle mabɓe woni laamotoɓe woni almameɓe jariguel kamɓe jogui deftere Allah kamɓe jogui juma o hay hunde ɓe ganduɗa sona Allah e ɓurana nde jariguel wonata jariguel ko Demba Jeeyi adi e jariguel dewa an wonde muɗum o hakkude makko Abou Diop mbo toñde joni Abou Diop ñande ɓe lumbata nguyi alhamdulillahi rabbil alamin Allah Abou bande nen ɗum noon onon ananɓe Allah jarama on jarama président bande en beltima ambassadeur bande en beltima on nodduɗo on o ɓuuri moƴƴude e kala noddannoɗo onon nootiɓe mo ɓe ɓuuri moƴƴude e kala nootinoɗo en jetti Allah baɗɗo en e leñol makko haqiqa gonga Allah yiɗi tan ko annabi sallllahu alayhi wa sallam kala mo Allah ene yiɗa hankkadi Allah yiɗirta ɗum ko saabu annabi sallllahu alayhi wa sallam fodde Allah no wayi yiddemo ni annabi Moussa haalde Allah nde o haaldete Allah nde haalaka Allah ummorto ko dow ka ummo less funnague hirnague rewo e worgo haala Allah jiida e haala neɗɗo so haali tan anda direct ko ɗo heedi mais Allah kañum nde haaldate makko nde a wawa wiide Allah ko ɗo heedi caggal nde o gayni haaldude e Allah kanko no billahi Moussa kala nde o nani haala neɗɗo tagaɗo ɓernde nde jebtata eɗen jetta Allah guilay arwande nde wonde neɗɗo a wawa yettude Allah fodde no Allah yettirte kono eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala kala ko mankinɗen yo Allah jaɓanen yettode nde nde wonde eɗen ganniyi ɗum
eɗen jetta Allah gonnuɗo en o nde wonde nde Allah wonnata ene taga tagore nde hay gooto emen ñaagaki Allah Allah tagam ko Allah wela Allah haaji Allah tagi en ɗum noon eɗen jetta Allah nde o tagi en e subhanahu wa taala nde o tagi en ko Allah tagi ne heewi pobbi nan ɗon ñuuƴi nan ɗon buubi nan ɗon goɗɗum e goɗɗum nan ɗon ne heewi kono Allah heerti en e nder heen enen te en ñaagaki Allah en joɓani Allah ko Allah wela tagi en waɗi en yimɓe haw wi walqad karramna bani adama ɗum noon en jetti Allah tagɗo en o heertini en e nder tagore he o waɗi en yimɓe eɗen jetti ɗum Allah subhanahu wa taala e nder ɗum subhanahu wa taala jokki suɓanade en ko ɓuri nde wonde Allah ne tagi ko heewi ruttake Allah enen noon Allah suuɓi en Allah waɗi en duulɓe hay goote men on saaha ñaagaki Allah e Allah saɗa tagam yomi won duulɗo ko Allah wela haajande makko e moƴƴere makko o suuɓi en o waɗi en ken duulɓe noon deke ko ɗum woni wiyete l'islam kala ko wona l'islam rewretake Allah gooto e coppi naaɓe koye ardiɓe catholique en jeeya fodde no yimɓe kaaldata to yeeha fof gooto fof ene fotta ko mum o waɗi witto namdade ɗiɗi diineji cariɗe e aduna kam koye ngoni hol gardiɗo e hol dewɗo hen kala mo yeehi o aduli chrétien en o namdi ɓe mbi ko kañum en goni e goonga o wi hol dewɗo hen ɓe mbi ko l'islam catholique en mbi noon o wi hol dewɗo hen ɓe mbi ko l'islam kala ɗo yeehi so namdima mo ari fof wiya kañum so wi hel dewɗo hen mbi ko l'islam ha Allah artirimo misra o tawi ɗon oustage goto ɓe kabrodiri o namdi ɗum on wi diine ko l'islam o wi hol dewɗo hen o wi deuxiéme ala inna dina indallahi islam islam tan woni diine kala ko wona l'islam rewretake Allah yettota ko Allah donc o rokki on junngo o wi mi andi ko an jooɗe goonga sabu ɓe tournunoon ɓe pop ɓe mbaɗi reconnaître ɓe jaɓi ka deuxiéme te min mboɗo andi sellata so wona gooto te no kalduɗaani ko an jooɗe goonga ɗum noon oɗo l'islam eɗen jetta Allah baɗɗo en heen Allah jokki suɓanaade en moƴƴere Allah waɗi en jeeɗen e leñol ɓurngol moƴƴude leƴƴi leñol annabi o sallllahu alayhi wa sallam lamma da allahu da'ina li da'ati bi akrami rusul kunna akrama ɗum nde noddi on fewde Allah nodduɗo on o wonnoon nodduɗo on o ɓuri moƴƴude e kala noddannoɗo onon nootiɓe mo ɓe ɓuri moƴƴude e kala nootinoɗo en jetti Allah baɗɗo en e leñol makko haqiqa goonga Allah yiɗi tan ko annabi sallllahu alayhi wa sallam kala mo Allah ene yiɗa hankkadi Allah yiɗirta ɗum ko sabu annabi sallllahu alayhi wa sallam fodde Allah no wayi yiddemo ni annabi Moussa haalde Allah nde o haaldete Allah nde haalata Allah ummorto ko dow ka ummo less funnague hirnague rewo e worgo haala Allah jiida e haala neɗɗo so haali tan anda direct ko ɗo heedi mi Allah kañum nde haaldete makko nde a wawa wiide Allah ko ɗo heedi caggal nde o gayni haaldude e Allah kanko no billahi Moussa kala nde o nani haala neɗɗo tagaɗo ɓernde nde jettat fodde haala Allah ka no natire makko donc o dañi garaje o dañi daraja mawɗo a waɗi saaha woodi ɗo yiyoy annabi wattande zamanu o garoyowo o tijjaɗo o ɓuri moƴƴude e dendagal windere nde fof ko kaljiɗo Allah o fellito namdade Allah o wi joomam ana kalimuka wa muhammadu habibuka famal farqu bayna al habibu wal kalim o wi joomam min komi kaljiɗo ma Muhammad mbiɗa ko sehel ma holko seerdi hakkunde kaldiɗo e sehel ha mbiya min ko Muhammad ɓurin sabu mbiɗa kanko ɓuri windere nde fof min ko heen jeyani Allah subhanahu wa taala wimo Moussa a haali goonga ka kaldiɗam aɗa andi ko seerduma e oɗo Muhammad an Moussa a waɗat ko welimi e leydi he mi welto mi nodduma kalden ñande mbaɗɗa ko mettimi fo andu en kaldatano an a ƴewat ko welimi mbaɗa kono oɗo Muhammad ko min ƴewata ko weli mum mi waɗ donc o on potani an a welnotomi o ko min welnotomi on wiyete annabi sallllahu alayhi wa sallam
yimɓe sone daɗɗodira tan daɗɗodirta ko yiddemo Seydina Aboubacry wona bindi ngulli ɗum wona gandal wulli ɗum wona ɗum rokkima ko rokkima ko hokkima ko rokkima ko ko gilli makko e annabi ɗum noon en juule makko Seydina Abdoul Aziz Dabakh wiyatamo wa anta la yahibu man ba'aka ida tawassala bi mustafaka o wi joomam mboɗa andi sooyata perdata kala garɗo e ma an Allah tawde ndewa arema nde o rewi koye cuɓaɗo ma o ɗum noon enenne en ndewe makko cheikh alhaji mouhamadou ibnu abi bakr gata wiyata la hayru zadi ila ma aadi fi hubbi haadi ala dawami holkoɓe janginta en ko yidde annabi e wonde yidde annabi ko nafata en ko en ngala ko ɓuri ɗum ko jogoto nafde en ko wona yidde annabi sallllahu alih wa sallam o wi on garatami haalana on ko ɓuri moƴƴude e kala jooɓaari saabu enen paaɗen koye yolde noon maayo woni jogii yolde fodde fittano ittere ko yolde ko gonata e ɗabri ɗuuɓi Allah tan andi ko yolde sa ummitima ko yolde hasboore ko yolde o wi garemi haalana on ndeɗo yolde noni wayi muusde woɗɗude ni jooɓaari ɓurmi moƴƴude sa yooɓima a tampata ɓe mbi ceerno emin jiɗi o wi jiɗe annabi sallllahu alih w sallam daɗone nde yolde noon yo Allah rokki en yiddemo en barkinorima barke ceerno men Seykhuna Tidiane Sarif radiallahu taala anhu mi huccine mon calminali salmini président Fedde Aqib so salminama bureau makko salminama dendagal Aanbe ɗo goni salminama e denda e aduna o fof noon o yettama o jarnama darde makko e golle makko kanko équipe makko fof yo Allah yoɓɓe moƴƴere Allah ko moƴƴo Allah wurtiɓe e rendinde julɓe neɗɗo so Allah wurtima e moƴƴere e wadde ko moƴƴi a yettat Allah no feewi yimɓe ɓe kadi jetta noon Allah aduna ko gurte noon Allah ne wawno addude pittali mon ɗi wooda ɗo ɗi oori hayso min belaka ala ko min donka ala ko min mbawi hen kono min jetti Allah gadduɗon e gonɗo lawol Allah baɗɗo nodduɗon nduɗo noddanu mbeɗen beltori noon no feewi huccidde e ceernam mawni amen basorgal amen noon no feewi ceerno Amadou Tijani an mbeɗe welti sanne joddade e makko tan yoni kam faaro minno mi dañi ko basoru mi meeɗi joddade e makko mawno on andi fodde wosu am e korsam e makko hay salo amen boɗe waɗi ɗon photo makko sa naati tan fotat hen ceerno Amadou Tijani an mi weltima